njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do enda karnje funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do enda karnjeyo nangodiri funange irangere woy worgon non Allah jarama Mohammed Ndim Elhadji Bassar annene holko nanguɗa e oɗo éphéméride ko noon woni gartitantamma to ke congrès électoral mo ganduɗa hoore ma kino tolno e temedere sappo e jeetati membre ɓe ganduɗa hoore ma ko ɓe ganduɗa hoore ma wonnoɓe e conseil municipal régional taw kamɓe kala e kuuɓal ko kamɓe gootani Léopold Sédar Senghor gam wawde président premier président de la république du Sénégal ko hunde mawde ɓe ganduɗa hoore ma vraiment nden yimɓe enen mbawide ene jaa e élection ngaji ɗiɗi wonde e nder leydi Sénégal tigi tawi oɗon fannu ko conseiller ji municipaux et régionaux ko kañumen tigi gonno suuɓiɓe ɓe kadi ko hunde ganduɗa machallah koko naati e ganni leydi men Sénégal nde tawno 1960 kam eɗen gandi ko hunde ganduɗa so tawi haalama tan ni moni fof ma haqqille mum yaa e 4 avril ga de ganda kañum woni manditare jeytare leydi Sénégal ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno éphéméride hande e oɗo alkamisa 2 lewru septembre hitande ujunnaje 2024 joni o payeten koye actualité woni kabaruji nder e caggal leydi Sénégal kabruji nder leydi Sénégal ko hen tigi gadortoɗen ko adi fof gadortoɗen ko alhaali Aminata Mbengue Ndiaye e Abdoulaye Daouda Diallo e gardigu mabɓe e ko yowti e ɗeɗo gollorɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa ko au conseil des collectivités territoriales wondude conseil économique social et environnemental ene wayno noon on mo ganduɗa kañum tigi woni Bassirou Diomaye Faye horejo leydi ndi kanko kay o ƴetti pellital ittudeɓe e gardigu ɗeɗon gollorde on kabaru noon hanki adi ummoradi koye on mo ganduɗa kañum woni Ayib Daffé gardiɗo ɓen sarɗiyankoɓe ɓe yeewi askan wi caggal ɗum noon communiqué gummoriɗo toon to lamorgo leydi Sénégal yalti e siftinde noon ngal ɗo pellital ngal horejo leydi ndi ko caggal tan nde o nawno loi mo ganduɗa ko yowti tigui koye ittude ɗeɗo gollorde ɗiɗi e nder ɗum noon ɓen sarɗiyankoɓe calanimo ɗum tawi noon ko fodde capanɗe jeetato e tato ko kamen mbi ala lalti tati memata jeenayyi ɗeɗo gollorde guittetake fodde capanɗe jeetato ɓe ko kañumen kebno yaadude hen keddoɗen ha hande toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal e oɗo alkamisa hande kanko horejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye o noddi tigui ɓen sarɗiyankoɓe e ko yowti e section extraordinaire ɗum ɗon noon ko gam ɓen ɓe ganduɗa ko kamen tigui woni sarɗiyankoɓe ɓe mbawa tigui hawrude toon hande oɗo alkamisa ko sanga 10 heures tigui ɓe poti fottude toon e nder ɗum noon maɓe jewtu e ko yowiti e dosɗe ɗe ganduɗa kay kanko siifi ɗum e nder ɗum noon on mo ganduɗa kañum tigui woni jagorɗo tambiɗo boñ leydi Sénégal e ngaaluji kanko kay mo huccodir e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni sarɗiyankoɓe kono kadi on jagorɗo mo ganduɗa kañum tigui tambi kala ko yowiti e gueɗe caggal leydi ha kay e ko yowiti e banggue dunde Afrique ma haal kono kadi on ganduɗa kañum woni horejo jagorɗe hono Ousmane Sonko kankone mawya toon e ko yowiti e déclaration makko de politique générale tawi ko hunde ganduɗa addino haaluji kewɗi e nder leydi ndi finalement ko hande tigui o waɗata oɗon DPG keddoɗen ha hande e kabruji e nder leydi men Sénégal kanko horejo jagorɗe o hono Ousmane Sonko kanko kay e oɗo saaha o haali hanki tigui tawi noon o haali toɓɓe kewɗe ene jeeyano
noon e toɓɓere ɓurde hen mantinade reddition des comptes o holliti wonde on reddition des comptes so hawri e welede Allah koko fuɗɗete ɗo e nder leydi men Sénégal kala kay mo ganduɗa ñamino ngaluji leydi ndi e nguɗo laamu ɓennugo so hawri e welede Allah ko ñawateɗo e nder ɗum noon o holliti wonde ma won fodde jagorɗe tati ni e oɗo saaha kay jalti leydi ndi ɗum ɗon ko gam moltoyade kono tan ɗe yoɓe gandu kamɓe heddiɓe ɗoɓe hay goto yaltata leydi ndi ha kay ɓe mbawa wadde ɗe ɗon golle kono kadi ɓen ɓe ganduɗa kamen kay goni e yaaɓe ɓe ma gartire ɗo e leydi ndi beele tan ina mbawa ñawede e oɗon fannu kalen e alhaali jowitiɗo e dette fiscale ɗum ɗon noon koko yowiti e ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni ardiɓe tigui galleji jaydeji ɗi ina wayno noon oɗo dumunno foof kay eɓe jogui caɗele kamɓe ɓen ardiɓe galleji jaydeji tawi noon ko faade e laamu ngu e nder ɗum noon jagorɗo tambiɗo ko yowiti e finance leydi ndi noddiɓe hande oɗo alkamisa ɗum ɗon ko e batu gam tan ɓe mbawa yewtidde hen ɓe mbawa kadi ittude kala caɗele gonɗe ɗon kanko Cheikh Diba woni oɗon jagorɗo ina wayno de ko hande tigui o joɗotto e mabɓe ɗum noon ko communiqué mo ganduɗa o ɓayini ɗum tawi noon o andini ɓen ardiɓe ɗen gollorɗe yo mbat feere tigui mbawa joɗodade e makko e oɗo alkamisa hande ko ɗum ɗo woni kabaruji ɗi ganduɗa kañumen tigui goni ɗi ndewidi en ɗo e nder leydi men Sénégal caggal ɗum payten ko caggal leydi noon godditirten koye toon to Madagascar noon e oɗo alkamisa hande ina wayno de ko ganduɗa kañum tigui woni udditgol dépôt candidature mabɓe ɗum ɗon ko gam sumgoji municipal ha e communal ko hande tigui ɓe puɗɗoto ɗum e nder ɗum kamɓe ɓen ɓe ganduɗa kamɓe tigui poti jeeyade hen ɓe ina wayno noon maɓe jaa nawde ɗin dossier ji mabɓe hayso woni noon ɗiɗon dossier ji kam ko mettude nde tawno ko namda hen ko ina heewi kono tan de maɓe mbat peeje e peccorɗe haaɓe mbawa kay yuɓɓinde oɗon fannu gam ɗiɗon sumgoji jehen to dowla Chine hakkillaji foof e oɗo saaha kay ine toon ketti ɗum ɗon koko yowitti e ko ganduɗa kañum tigui woni kawral manggal bangal toon e oɗo subaka hande noon Xi Jinping mo ganduɗa kañum tigui woni hoorejo mabɓe kañum kay habri wonde ndin leydi mabɓe Sina ina wayno tan ina heebi gam wallidde dunde Afrique ko ina tolno e 50 milliards e kalis dollar ɗum ɗon koye nder duuɓi tati beele kay ɗeɗon leyɗele ene mbawa hen naftorade e gollorɗe mumen e ko nandi hen gayniren e alhaali ko yowiti e Israël e Gaza e oɗo saaha noon ina wayno de Gaza e Hamas kamɓe kala ina wayno kamɓe tigui e Israël e oɗo saaha moni foof nana ƴetta hunde nde ina fawta tan e goɗɗo nde tawno peeje e peccorɗe kala daɗɗama beele tan jaam ina heeɓe toon kono tan de guila nden ha hande oɗon jaam koko ronka heɓede e on guerre hakkude mabɓe e nder ɗum noon mone mabɓe foof nana wiya ko goɗɗo tigui woni mo welaka jaam heeɓe e oɗon fannu ko ɗum saabi ha hande kay jaam ronka hen heeɓede e nder ɗum noon hay dowlaji denduɗe Amérique waɗi peeje beele tan jaam ina wawa heeɓede hakkude mabɓe kamɓe leyɗele ɗiɗi ɗe kono de ina wayno ha hande kay koko ronka heeɓede ko ɗum saabi noon banggueji ɗiɗi ɗi kala moni foof nana riwta caɗele ɗe e banggue goɗɗo bandiraɓe gasi ko ɗum ɗo wonno ko jubbuno ɗen e kabaruji nder e caggal leydi Sénégal e oɗo alkamisa hande. ko noon to banggue rési machallah en jetti jobbo Sow Elage Abbasar wodude Mouhamed Ndim kabaruji ɗi ine jeeya hen ko ɓuuri mantinade Elage to banggue oɗo jagorɗo mo ganduɗa ko Cheikh Diba ine wayno noon o noddiɓe en ɓe ganduɗa kamen goni ardiɓe gollorɗe ɗe ganduɗa kañumen tigui woni jaydeji ɗi beele eɓe mbawa yewtidde ko yowiti e ko ganduɗa kañum tigui woni ko wulleteno ɗeɗo balɗe foof ko yowiti e fiscal uji mabɓe e ko nandi hen holno jiiruɗa ɗum eyyi ko hunde moƴƴere ko hunde kadi ɗaɓɓanode guila ko ɓooyi par ce que mi sikki so puɗɗinoma ɗon ene wawno taw hande bras de fer manam poɗodure wonta hakkude mabɓe e laamu ngu so tawi par ce que kala ko jiiɗa e aduna ko gasata ke yewtere ko hunde ko muusi so fawaki dow tabal yewtida gasta
donc pour min c'est très normal fayoy dow tabangal be mbaw yewtide en kanko surtout mo gandor ma ko kanko Cheikh Diba gardido gandor ma kala ko faté bonuji leydi Sénégal mais également joddo e be gandor ma ko kanyum men goni ardibe pressaji e on sa mbaw dañde terrain d'entente mo gandor ma en wada permettre kambe be mbaw liggade golle mabbe hanit ni mais également taw kadi c'est pelti yob hay set jobo c'est très normal be job aussi kam jobar ko taw kadi vraiment musta mabbe wala ne lawul mo gandor ma dum fof no wawa wadde ko fur ko wonde taw calel gotta ñale was dirdugal aussi was ko non Mohamed hono jiruda o do fanno hande o pele peje ina mbawi hebede do ko yoyte moratoire uji di be biyanno di ko nandi hen walla kadi so tawi be jobat ko wa hen wonde fof alay sawo ko ma jewte mbada ndi yimbe mbawa famondirde oui bon en joni quand même décision makko kanko Cheikh Diba noddude ganda ko Mamadou Ibra Kane gardiɗo CDEPS beele wawa wadde convoqué kamɓe patron ngaji ɗi wonande ardiɓe galleji ɗi ɓe mbawa yewtidde ko fate on alhaali ɗum ko hunde moƴƴere min cikarnomi ko Aliou Sall noddata le ministre de la communication andi ɓenne kadi o hakkude makko hande e CDEPS welani no fewi sibu en jiiɗi ɗo dumunnaji fof caɗele ɗe kanko haalat chiffre uji ɓe mbiyama ala wona noon fotiri ko ni fotiri peut-être ɗum wattoya toon c'est très normal en tant que mo ganduɗa ko kañum jogui hande to banggue wonande ko fatno e coppereje ko way noon e kono ko jonde nde ganduɗa kanko Aliou Sall mboɗo sikki omo foti tawtorede sabu en nanini wonde o yiiɗo wonde ɓe mbawa wadde tep CDEPS yaaha joddoyo e président de la république yiiɗo woytanade ɗum saggaji ɗi jogui e ko way noon diwto ɗon kanko jagorgol makko fo yetno e communication e ko way noon ko wawi wadde foof quand même wadde ko président Diomaye yino ko hanki Chine wonde waɗat prendre acte e oɗo régime mo hebno e ko fatuno e haut conseil ko way noon woni kadi wadde ne mbayide tan kamɓe mbaɗi ɓe ƴetti acte par ce que ɓe paami presse o kañum ne ana jogui walare mawde ko yetno e développement leydi ndi heddi noon ko wajibi mbiyata toute forme de développement dérange kala ko jiiɗa alay sago ma wat caɗele seeɗa on saaha beele yimɓe jooɗo kalno ko doyen Sarr yinani ko guerre oɗo mo jeyata alay sago yimɓe jooɗo e table yimɓe mbawa haltude caɗele mumen yimɓe kadi ƴeewa dañde un terrain d'entente alay sago jobdi min mboɗo yaadi hen te kamɓe ne ɓe jaadi hen heddi noon no mbiɗa ni mbiyata ko watte ko par moratoire puisque gandi hande jamanu welani ƴeewe waɗe saforde no foti ɓe mbawa yobde taw musta e mabɓe taw laamu ngu kadi kañumne ene ƴetta ko wiyete ko fiscalité ko way noon ɗum kadi koye men rutti koye mabɓe ruttoto heddi noon ko laamu ana jogui doole ana jogui vraiment décision ɗi ganduɗa ko kañum tan wawi ɗum ƴettude yo funtodire e mabɓe ɓe jooɓa tawno presse o holli yiyani wonde yoɓata heddi noon hen sahaji yimɓe eɓe majjina yimɓeɓe no ɓe mbiyata ni jibde hakkude rendo ngo e presse o kono presse yani yoɓata yaka yen gandu oɗo saaha mo gonɗe no ko aduna o fof woni crise caɗele ɗen ɗo kan yimɓeɓe yoɓe ƴewno ɓe mbaɗiri ɓe mbawa ustanandeɓe ɓe ƴeewa kadi noon mbaɗira taw koye dawa ɓe mbawa yobde on saaha ɓe laamu ɓe jaaha tawa koye beldal goto mabɓe fof kadi wawa gollade no hannirta ni ɓe mbaɗa ɗum dogue tan hande timmi fof ɗum ɗonne kadi no wona aɗa andi ɗum ɗo ko feere moƴƴere kanko jagorɗo tambiɗo boñ leydi ndi ɗo kadi ko gueɗal makko ko rogere makko omo foti wawde unde ɗum ha ɗigga nde tawno ko haala koppareje haalate ɗum noon mbiyeten tan ko yo Allah waɗ nanodiral e pamodiral heeɓe e nde ɗo jonde sabu ko jonde fadanode nde tawno pooɗe nduuri hakkude mabɓe hakkude laamu e presse o en ji oɗo dumunno fof ko hunde nde ganduɗa vraiment ina hamminno yimɓeɓe seeɗa noon ko ɗum ɗo wonno kabaruji ɗi joni en payat e kabaruji goɗɗi kono noon koye fannu goɗɗo woni ko yowiti e kelle jaydeji meɗen hande ko dawri e kelle gadane ɗe jaydeji leydi men Sénégal hande timi hen ko Mohamed Dim Mohamed jaydeji ɗi holko hen ko ɓuuri mantinade hande dissolution de l'Assemblée nationale session extraordinaire
Lugol Abdoulaye Daouda Diallo kam e Aminata Mbengue Ndiaye mboɗan tan hannde kam ko ɗum ɓuri quand même hewtude noppi yimɓe ɓe oɗo saaha ko noon ande tawno ko ɗum woni ko yardete ata e ɗeɗo balɗe tengte hannde ma mbiyani hannde vraiment hunde ɓuri ko mawnude oɗo saaha ɗum noon Mohamed en jahat tan kuccanen jayndeji ɗi tawi gudditirten koye jayde gendire nde Le Soleil ɓe garti koye CSE kam e ACCT e ko yetno et dissolution de l'Assemblée nationale, déclaration de politique générale, journée à rebondissement politique nyalaw mo ganduda hande odo ne wayno ko ne yardete atay ko dawrugol ko mbeta ko politique kono be ngarti le président de la République Diomaye Faye wadi ko yete ko dabbande ko yete ko non section extraordinaire mbele tigi be mbawo repude e din ko ganduda wona dum to assemblée ko be ngarti Ousmane Sonko mo ganduda holiti wona motion de censure latota ko wadde kono be ngarti nyene sappo e didi lewru septembre mele ma lato walla ala kanko horejo leydi ndi o momto ko yete ko assemblée nationale be ngarti ha joni o mo ganduda ko kanko tigi woni gardido caisse de dépôt et de consignation mo holliti non wonande to bangi assiette foncière cadelde ganduda ko leydi teskade ton to bo wallade diwoje ngal Sénégal ko boyata ko ne wayno ma losko uddite hen kanko mo ganda kanko woni gardido CDC ne wayno holliti ni o saha gede de nana jaara yeso no feewi non deftinten hen koye jaynde le témoin be ngarti ko après le rejet tiagal nde kambe be ganda ko sardiyankobe benno bokko yakar be jattini tawi ko salade odo ko yete ko dabande kanko horejo leydi ndi ko yetno non e mumtugol au conseil des collectivités territoriales comme le conseil économique social et environnemental mbi Diomaye et Sonko son la grande offensive ne wayno be dartima e jattilare mbele tigi waddude ngarmi ngara e ben be ganda ko sardiyankobe benno bokko yakar kono be ngarti Ousmane Sonko wadi annoncé holliti non odo saha e ndedo yontere fande ko ete ko no reddition des comptes mbele tigi ha joni nangude ben be ganduda ko juude en jofa e mumen tawi non ko nyambe yoga e corporeji besngoji di jande groupe Futur Média jeu au sommet de l'état e yide jande l'observateur be ngati e surprise wonande ne wayno sahani de mbawide kanko président Diomaye o gondimo no feewi be ganda ko sardiyankobe benno bokko yakar kono be ngarti e yide e ko yetno wonande kanko Ousmane Sonko déclaration de politique générale mbele ma lato jandingol assemblée nationale nyer sappo didi lewru septembre kono be ngarti e limogeage mo ganduda kanko horejo leydi ndi o folli o mo ganda ko Abdoulaye Daouda Diallo kame Aminata Mbengue Ndiaye kono na tiagal observateur ko Vox Populi jayde Vox Populi Diomaye Sonko fait l'échec à Benno Bokk Yakar Ousmane Sonko kame Bassirou Diomaye Faye ne wayno di be mbadi teppol e bedo sardiyankobe Benno Bokk Yakar kono Vox Populi arti ha joni e pollugol mo ganduda ko Abdoulaye Daouda Diallo gardinodo conseil économique social et environnemental kame Aminata Mbengue Ndiaye gardinodo haut conseil des collectivités territoriales be ngarti e Ousmane Sonko kabrudo wonande ko ete ko la reddition des comptes ma fuddo inde do yontere kono warti e ben be ganduda ko dogbe jalti leydi ndi holliti ma peje mbade mbere be gartire be mbawa kadi nyaawede dum ko kongol Ousmane Sonko njurno eden jaande leveil be garti ko dido dumunaaji eden teski cadelde den kay kisal hani e ben be ganduda ko wat boni be yanobe e besnguji di tampinde dumen dum woni ko leveil arti yide mbele ha joni wadde raddo fawde ben be ganduda ko bal boniyankobe e gendarmerie nationale fawi ko buri ujunaji de temede jeegom be cabande tati innama ade tay ko jofa be ganduda ko golle kamtorinde hay ko nandi hen leve yarti hen kono be garti kadi e Bougane Gueye dani mo ganduda yani no fewi e gouvernement mo Bassirou Diomaye Faye jade le quotidien Sonko moy Diomaye dum non ko hala maw ko wonder be garti e nouvelle session extraordinaire Aminata Mbengue Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo madama limogé e den gollorde de gardino be garti ha joni non wonande cadele de ganduda ko Air Sénégal e nyamande mawde coopéré di ganduda nana rewe dum jade le quotidien arti hen no fewi jande l'indépendant be garti koy on mo ganda ko horejo leydi ndi jillu makko ton to leydi Chine
ko ɓuri cifande sappo woni ko sifa toon hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Sine kono ɓe garti ko yitno wonande golle kam e ko mbiyata ko golle kono hesɗitinde cehilagal leydi Chine kam e leydi Sénégal kono ɓe garti e 27 milliards ɗi ganduɗa ne ɗum tigui woni ko leydi Chine walliti e golle laamu leydi Sénégal e gardugol kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye caggal ɗum ko libération jayde libération ɓe garti ko yetno e alhaali Prodac oɗo saaha noon ne wayno ɓe kolliti on rapport iwi e juuɗe IGF hande oɗo saaha tottama DIC division des investigations criminelles Rewmi quotidien jayde Rewmi quotidien ɓe garti koye motion de censure la riposte fatale kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hande oɗo saaha de ne wayno caggal nde oɗo régi waɗi kamɓene ɓe ummitima yantude tigui e sarɗiyankoɓe Benno Bokk Yakaar jayde Rewmi arti hen noon caggal ɗum payeten koye jayde tribune la crise artificielle fait oublier les urgences ɓe garti e yiide oɗo saaha caɗele to banggue dawrugol kam e dawruyankoɓe ɗum woni sababu ni ha ko yetno e wonande jojjonde rendo ngo woni ko yejjita ko laamu ngo ganduɗa hande oɗo saaha ne wayno ele ɓuuri abbade koye garmi gara hakkude mum e sarɗiyankoɓe ɓe ganduɗa ko lundiɓe ɓe kono ɓe garti e on mo ganduɗa ko Bougane Gueye Dany holliti hakkude Ousmane Sonko kam e hoorejo leydi ndi président Macky Sall LD wone mabɓe mo ganduɗa ko kañum tigui waɗi trahir mbiyen ko kañum jamfi goɗɗo e on protocole mo ɓe mbaɗno signé kono ɓe garti ha joni kamɓe jayde tribune ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko taweteɓe beddaji kam e won leeɗe hay e taliji ɓe ganduɗa ko yeyoɓe saseji ndiyam ɓe kolliti beele ko toon wonno fonno wonde darde walla fonno wonde golle kamɓe sukaɓe ɓe ɗum noon beele ko yeyde ndiyam walla ko école jayde tribune arti hen no fewi ɗum ko namdal mawgal woni ɗon Mohamed Dim gayniren e jayde les échos Diomaye coupe l'herbe sous le pied des députés de Benno ɓe garti sen mbatta ɗum e pular kam ko mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi ne wayno tan o waɗi teppol walla mbiyen o waɗi gada e koyde ɓen ɓe ganduɗa ko député ji Benno Bokk Yakaar kono ɓe garti e yiide Sonko transfert le gasta gatsa au sommet de l'état kanko Ousmane Sonko o gatsa mbiyen joftigu hani e garmi gara walla conmami cortumami ɗum ne de yettima ha toon to paleto ɗum noon ko caggal ɗeɗo baɗe ɗe jiiɗen kanko hoorejo leydi ndi motion de censure mo ganduɗa waɗama bloqué ko yetno e pollugol Abdoulaye Daouda Diallo Aminata Mbengue Ndiaye kono kadi oɗo régi mo ganduɗa ko mumtude walla mbiyen dissolution de l'Assemblée nationale ɗum ɗo kala saabi wonande ɓe mbi Ousmane Sonko transfert le gatsa au sommet de l'état yiide jayde les échos noon jayde les échos ko ɗon guddirɗen kabruji meɗen jayndeji oɗo subaka hande on gatsa mo ganduɗa te gatsa aɗa andi a wawa wattu ɗum e pular gatsa même pas pular gatsa ko ƴattore ko ɗum ƴattore e way ko ɗum ƴattore nan ɗo ɗum ɗon oɗon gatsa ko doyen o yiyata kan ndi leydi yo Allah suur ma Allah faabo kono noon so tawi koto dingadal lundiɓe to wonno hande o ngabboyi ha toon to hoore laamu ngu nde tawno kamɓe Ousmane Sonko en ɓe payi toon to hoore laamu to ɗum noon Allah jarama Mohamed Dim en jaaha résident jobbo so hokka en jayde hol jayde ne mbinomi kadi libération je crois ala jayde le témoin an jobbo ɓurma yarde kafe jayde le témoin noon Mohamed ina wayno kamɓene machallah koɓe mbaɗi titre ko hande ko après le rejet du projet de loi dissolution et la motion de censure ɓe mbi ko Diomaye et Sonko sonne la grande offensive ɗum ɗon noon ko haala mawko woni ɗon caggal ɗum kadi ɓe ngari ɗo e ko yowiti e on mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi hon président Bassirou Diomaye Faye ɓe mbi o waɗi censure kankone on motion de censure mo Benno Bokk Yakaar e tuma nde o noddi session extraordinaire ɓe mbi kadi Aminata Mbengue Ndiaye e Abdoulaye Daouda Diallo kañum en diwama e ngun gardigo e ɗeɗo gollerɗe ɗiɗi kono kadi ɓe mbi Sonko habri oɗo saaha ko ganduɗa kañum tigui woni puɗɗogol reddition des comptes ɗum ɗon ko e ndeɗo yontere fayande kono kadi ɓe mbi ko Mamadou Diop Decroix kañum e oɗo saaha omo nanganori ɗeɗon pellitte ɗe ganduɗa hoorejo leydi ndi e gardiɗo jagorɗo mum ƴetti ɗum ko ndeɗo jayde hande cuɓiɗen Mohamed
ɗum ɗo ko haala mawko woni ɗo oɗo titre mabɓe Joma e Sonko e grande offensive. Eyyi bon aɗa andi sen ƴeewi en hamni seeɗa sohna Alimo woni koɓe mbi ko gatsa bon mi yiyata gatsa mi watta utiliser on terme mbiyam ko cooki mo mbiyata cooki fin ngal ɗo oɗo garmi ngara joftigu hakkunde le président de la république e Diomaye beele mboɗo suusi yiide no waajo yino ñanden le président auprès du premier ministre parce que y a certaines faits quand même saɗa ndaara ɗum mbiyata ɗum est ce que ko des décisions ɗi ganda que c'est le président de la république kañum ƴetti ɗin décision ji par ce que mi wawa famde en tant que premier ministre hanki o waɗi rencontré les agents de la primature ko des agents ji gonɗi toon jogui ko des postes stratégiques aɗa wawi wiide ni ko gollata ko kanko le premier ministre est ce que mo golla ɗum mais ko ɓuuri ko hewde sa ƴeewi ko haali ko toon ko c'est ko traquage en e ko way noon sa ƴeewi tan ɓuuri abbade koye ɓen ɓe ganduɗa ko régime ɓennuɗo te ko ndennanɗen kanko le premier ministre ko kanko waɗi hokki en exclusivité oɗo traquage wonande reddition des comptes ko kanko hokki en information hade ni Ayib Daffé wonande Ablaye Daouda e Aminata Mbengue Ndiaye ko mbalata e posoji mumen nde waɗuma noon c'est quelques heures après Ousseyni Ly le ministre conseiller joguiɗo tout ce qui est ɗum ɗo président yaltini communiqué ɗum ɗo ko c'est le premier ministre Ousmane Sonko ko kanko waɗata ɗum manigance walla ko président donc a famata e wona ɗum woni quand même darde premier ministre hayso tawi ko chef du gouvernement e ko way noon to banggue ko haalata ko wonande reddition des comptes semaine oɗo ma won dogɓe jalti koye wadde en paami holko hanno Lat Diop ɗannaji nde wonanga à l'aéroport AIBD donc en paami wadde woodi ko mi anda mbiyami ɗum ko ɗum sakit mo ganduɗa eɓene tuufo kala mo ganduɗa ko gonnoɗo e ancien régime o a wawa yaltulde ndi ka garta o yanoɓe nana mbaɗe peeje holno jomumen gartirta mais yoɓe gandu citoyen so fof walla ɓen ɓeɓe mbiyata eɓe jogui ko yete ko présomption d'innocence kamɓene ɗum fof ɓe mbawa andu ɗum eɓe jogui droit ji mabɓe eɓe jogui kamɓene foddeji mabɓe ɗiɓe jogui e leydi ndi mbasen toujours yaɓɓude kuule no président no kanko Ousmane Sonko no waɗirta ni hen sahaji mbiyata ka elle kanko woƴaka kuule e dosde leydi ndi en jii ko haali ko to banggue motion de censure e motion de censure oɗo heddi ko Abdou Mbow nde waɗnde annoncé waɗande mbad motion de censure Ousmane Sonko ɗon e balɗe sappo ɗiɗo waɗe assemblée waɗe dissoudre balɗe jeetati ɗe noon est ce que ne foti wadde entrée en vigueur walla ala ɗon ni kadi ko namdal kono motion de censure ɓe ngala prérogative wawde dartinde ɗum sa ƴeewi article 81 code assemblée nationale ɓe ngala kamɓe hattan kamɓe député le président groupement parlementaire ko ɗum ngala hattan yiide wadde mbaɗi ɗum bloqué ɗum aussi ma ƴewta heddi en gona quand même fanniyankoɓe on banque kono noon ko hunde fonde ƴewtede bon ko yidde yiide tan c'est vrai que kamɓe gardi gouvernement ko kamɓe jooɗi e jappere leydi ndi kono ko ɓurɗen ko faddeɓe to banggue golle situation hande mo gonɗen la recrudescence to banggue caɗele nden kay kisal oɗo fléau mo jiiɗen en jii charter peut être haalama hanki woodi artiraɓe ko way noon chômage o eko wayno toon patɗen ɓe kono wona nguɗo joftigu quand même yimɓe paade mabɓe sohna Aline noon Mohamed ndimo wona nguɗo joftigu faɗa e mabɓe Elage Bass en jii caggal nde on projet de loi nawa toon to assemblée nationale woni yo itte Aminata Mbengue Ndiaye wondude on mo ganduɗa kañum woni Abdoulaye Daouda Diallo nde o salana ɗum toon to assemblée to en jii o waɗi ko ganduɗa kañum tigui woni décret o siifa on décret o ittiɓe o telɓini e oɗo saaha gollorde ɗe e golle mumen eko nandi hen kono kadi goɗɗum ko on session extraordinaire mo noddi mo ganduɗa e ɓenne ni keblono e oɗo saaha toon to en jetti jobbo toon to assemblée to en ji en direct e ɓen ɗo keblono ko ganduɗa kañum tigui woni oɗo session extraordinaire Elage hol ko ɓeydata hen eyyi bon ɓeytenen d' abord ko artude e ko gandanɗa hoorema yawtina woni comme par exemple kanko hoorejo leydi ndi o ɗabbino ɗaɓɓade
wonde yo sarɗiyankoɓe guittu ko ganduɗa hoorema ko kañum woni ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi woni conseil économique social et environnemental et haut conseil des collectivités territoriales ɗum ɗon wattidaki laatade mbimi noon beele ene jarno ɓayde kanko mo anduno ɗum ɗo so tawi o rewnani ɗum ɗo wawi ƴettude par décret o itta mais pourquoi pas o rewtano par décret tan o itta président ji woppa o woppa ɗum ɗo par ce que hande joni et d'après communication mo ganduɗa hoorema hoorejo jagorɗo woni Ousmane Sonko o ɓayini ɗum o holliti wonde non seulement ɓe katta ittude président ji aɗa président ji ɓe jogui omo jogui prérogative ittude ɗum en tant que président par décret ɓayde ko par décret nominatno mais institution ngaji ɓayde ɓe nawi ɗum assemblée iwani ɓe ponno accude institution ngaji mbaɗa fonctionné mais o wi kamɓe maɓe mbaɗ bloqué tous les fonds ɗi ganduɗa fonno yaade toon et c'est très normal par ce que gandita c'est très normal ay fonds poɗɗo yaade toon o ala ɗo foti wawde rewde so wona e junngo président par ce que c'est le président de cette institution là ko kañum jogui prérogative wawde wadde dépenser toutes les dépenses kemma ko poti wawde parce que c'est le seul coordinateur des dépenses parce que même les vices et autres ngala droit yaltinde walla même de haydara e fonds uji puɗɗi yaade c'est le président qui a le droit vraiment ɗum ganduɗa hoorema wawde yawtinde ɗin ɗon fonds uji so gaari joni noon fitti ko maɓe jaɓɓu kuulal par ce que toto assemblée nationale ɓe kolliti wonde ɗum ɗo wawa yawtude ayi ɓe calima kamɓe ɓe gaari ɓe guitti o itti décret donc walla noon mataw o ittat président ji après ɓe gadda président ji kesi ɓe gadda yimɓe mabɓe ɓe mbatta toon c'est ɗum gam ko ɗum tan woni ko foti ko wawde wonde mais kam ɓayde salama toyti assemblée nationale te koko wota jaɓa on kam mi sikkanta ɓe mbawi yaɓɓude e ngal ɗon ko sen jaɓɓi wona ganduɗa hoorema ɓe mbaɗi bonnande mawde e nder leydi ndi te kadi ko crise institutionnelle jogori e lelade e jippade leydi ndi te ala baɗɗo ɗum so wona kanko oɗo hoore mo ganduɗa hoorema jagorɗo ɗo wondude e ɗum ɗo rutti so tawi yimɓe joni hande sa ƴeewi e ko heewi e konguiɗi en hulɓini haalima ha ɓurti par ce que enen en gandano oɗo mode de vie par ce que ganduɗen premier ministre kañum ko nelaɗo ko président de la république kañum woni e foof so tawi joni ko kanko nelaɗo ko kanko watta ƴettude décision ngaji ɗum kam vraiment ndenoɗen haade men nadde yewtere men pamen pamminen kono tan actualité mataw oblige Mohamed hande o ayi eɓen toon to assemblée eɓene keblonho jonde nde oɗo session extraordinaire te en ji hande o DPG mo Ousmane Sonko mi anda so tawi mboɗo wawi wiide dogatno walla ko lummininoɗo ne sali hande o ene wayno won stratégie ɗi ɓe puɗɗi nannude kamɓe mais est ce que ma wat a sikkani min de mi sikkani ha noon komi yiya ko kadi bon en tout cas nani hémicycle o ɗo gonɗen walla peut être ko ɗo e ɓoode aɗa gandi motion de censure sene waɗa le premier Ousmane Sonko kañum wattinto woni 3e point o jaafoɗon DPG jino en sene waɗa l'ensemble manam gouvernement kay mataw e ministère mum fof ko fotɓe tawede min de mi yanɗo ministre so wona ministre joguiɗo golle ko wayno ne kalfinanɗum andi ɓe noddi ɗo ko ministre tambiɗo budget o ɗanotonoɗo eyyi on ministre du budget a tawede ministre du travail ko poɗɗo tawede mais ko wona ɗum ko premier ministre so tawi aɗa waɗa DPG l'ensemble du gouvernement kon fotɓe tawede si non stratégie moɓe mbaɗi ɗo hande o ɗo ala stratégie kay ko wajoyo naniro biyeteɗo Mamadou nanirta malal ko DPG mbiɗen kanke ko DPG mi cikata ha min jiya DPG noon toon woni haala ka est ce que ma déclaration de politique c'est à dire probléme o woni comme par exemple hande hol peeje peccoɗe pour wawde daɗɗude haaɓe kada motion de censure o wawde yewtude non wondi ko wawa ɗon ko haala mawko ɗum wondi ko oɗo motion de censure mo comme mo Benno Bokk Yakar nani o mi yiyani holto ɓe mbawi rewde holɗo law rokkiɓe haaɓe mbawi rewde ɗon haaɓe mbawa ɗum wadde non kadi doyen alima ay so tawi tan ko haalde gonga oɗo hande session extraordinaire à l'Assemblée nationale ko ɗum min mbiyami jirum ɗum ko ɗum sabotage sa ƴeewi convocation sen mbawi ruttade e lettre mo ganduɗa wonande circulaire mo président waɗi wala nani en ji bon to banggue hande session extraordinaire o projet ko fatuno noon e loi de règlement pour la gestion 2022 ministre des finances et du budget nan toon maɓe ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères ma ar a faami de ministre de la justice ma ar a faami
et déclaration de politique générale ɗum ɗo holno wawi wonirde e ɗum ɗo ko ministre de la justice aussi te déclaration de politique générale tan so tawi fuɗɗinoma en 9 heures gasoyre ko hol heure donc a andat ɗum ɗo vraiment que ko ɗum gueɗe politique ko ɗum gueɗe politique te ɓeɗo hande les ministres min cohlani ministre de l'intégration africaine min cohlani ministre de la justice parce que ɓe mbawa arde ɓe kalani min komin nanat ɗon ɗo chef mabɓe le premier ministre chef du gouvernement hollani min les perspectives kañum holno ɗowirante ɗum non wawonde ko neɗɗo wawa ɗum famde projet de loi mo ganduɗa ko baɗiɗe dow muɗum eyyi ɗum kono ko almuɓe garata ceernajo o min jiiɗi andude kañum holko foti tafsirde happata kañum fonno wonde d' abord ɗum ɗo foof ɗoɗo caɗele foof addani min ɗum ko wasde notiyade à temps pour on wadde nde déclaré woni déclaration politique générale muɗum ay so arno hande kaɗo haala wona ko caggal parce que à tout moment le président de la république en jogui prérogative addude loi DPG o kañum kam dawal mum mais doyen le ministre Cheikh Diba nde o arno toon golto lawol le ministre Cheikh Diba mais député ji ɗi ndiddum mais mimo komin cohlani moɗo yo premier ministre yo chef ma ar waɗa déclaration de politique générale oɗo ɗum il faut attendre est ce que ma wod ko yewti ɗo hande parce que kala he débat mbe puɗɗi ɗumin alay saago wote ha ande beele won yaaduɓe yo yah walla wata ɗumin donc so tawi comme par exemple yana qui sont contre mbiye wonde so wona tan kañumen hande bel Ousmane tan ara jooɗo yeeso maɓɓe alay saago on ara te so on wiya on waɗa classe en tout cas ɗo joni kam ko kamɓe ko stratégie ji mabɓe ko hen ɓe goni koye stratégie ji mabɓe ayi en ji ɓe pawat kamɓe ɓe pawta ɓe pawa ɗum ɗo kamɓe ɓe guitta ɓe gadda goɗɗum ɓe pawa donc peut être so ɓen mbaɗi blocage wasata kadi tawa kamɓe won peeje ɗe ganduɗa eɓe jogani ɗum gam addude DPG o peut être walla kadi kamɓe peeje ɗem jogui tan ko wadde yidde wadde dissoudre assemblée ɗum tan woni ɗo ɗum ɗo joni c'est pour mettre les députés devant les faits a faami kadi ɓe mbaɗa victimisé wu de telle sorte que population a faami huccite hen wiye wonde voilà ɗum ɗo addama ɓe député ɗi caɗima wadde mais hande et d'après vraiment c'est que surtout sorti mo ganduɗa hoorema hanki Ousmane Sonko waɗi o pour min jimi e oɗo ko ɓeydide wadde aggravé situation assemblée nationale hande mayi hande assemblée won mo ɓuuri bonde e assemblée jawtuɗi ɗin waya noon ƴeew oui parce que aɗa andi actuellement ni no mbiruɗa ni doyen paɗen ko déjà Ousmane Sonko haali e terme no haalde ɗum ni ne jalni no feewi a anda tan mi anda hol mo mbaɗami utilisé wona usude tan ko seyfidde député o ni en personne yiide ɗo e le 12 mois on ko mbaɗɗon ko wona arde assemblée walla yiyede député joni imagine ces députés là hande gonɗen koye mois de septembre mois d'octobre e poti wadde voté loi budget 2024 2025 on loi initiale joni so tawi kamɓe député ji oɗo assemblée o waɗama dissoudre gueɗe ɗiɗi président ko kañum wattata ƴettude décret ji ana yaltina budget donc ɗon ala transparence woni ko mbimi hande enen ken joguiɓe on a des partenaires techniques et financiers joni kamɓe ne hol yesso hol image ɓe jogoto e leydi Sénégal walla ɓe ƴetta budget 2022 mo président Macky Sall ɗum tan sisi ɗon joni noon walla beele ɓurano quand même mbata ɓurano yodde ɓe puntodira ɗiɗo député ji ha oɗo saaha ɓenna en tout cas koko pulaar wiya funti laami ɓuri feɗi laami machallah ɓene natana gueɗe ɗe no hanniri ni en ji kanko hoorejo Diago Amadou Mame Diop hoorejo mo wi kay hoorejo Diagor président de l'Assemblée nationale an wonde to gonɗa ko en keɗoɗen mo seeɗa ƴeewe ɗo gonɗa ɗo jiɗɗa yiide ɗo walla jiɗɗa nande ɗo hanko Ousmane Sonko yo ala hoto wi ɗon koye min mi wona Sonko yo jobbo hokku en keɗoɗen mo seeɗa kanko mo ganduɗa kanko ardi suudu sarɗiji ndu Mohamed min mi wona Pastef ala mais ɗo arat ɗo ko premier ministre ma en tant que premier ministre ma ko kañum eyyi donc enen fof eɗen jiiɗi yiidemo ɗo kam hande so Allah so tawi laatima kay mais omona programme he keɗoɗen président assemblée nationale ƴeewen député
le quorum est atteint. L'Assemblée est dans les conditions requises pour délibérer valablement. En conséquence, je déclare ouverte la 3e session extraordinaire de l'année 2024 de l'Assemblée nationale, convoquée par décret 2024-1880 du 4 septembre 2024 de Monsieur le Président de la République. Chers collègues, je vous donne lecture du dit décret. Article 1er, vu la Constitution. Article 1er. L'Assemblée nationale est convoquée en session extraordinaire le jeudi 5 septembre 2024 à 10 heures. Article 2. En application de l'article 84 de la Constitution, l'ordre du jour de la session extraordinaire est fixé en priorité ainsi qu'il suit. Projet de loi de règlement pour la gestion 2022. Projet de loi autorisant le président de la République à ratifier la Convention de l'Union africaine sur la coopération transfrontalière, Convention de Niamey, adoptée à Malabo le 27 juin 2014. Projet de loi relatif à la Commission nationale des droits de l'homme, CNDH, et déclaration de politique générale. Article 3. La session extraordinaire sera close dès l'épuisement de l'ordre du jour fixé à l'article 2 du présent décret qui sera publié au journal officiel le 4 septembre 2024. Mes chers collègues, l'ordre du jour étant épuisé, je propose à l'Assemblée de lever la séance et invite la conférence des présidents à se réunir à 13h30 à la salle Marie-Joséphine Diallo. Il n'y a pas d'observation. Il en est ainsi décidé. La séance est levée. ko noon machallah ɗum noon bandiraɓe en kettima o gardiɗo assemblée nationale Amadou Mame Diop Mohamed en ji communiqué o ko kañum woni ko haali ɗo ko woni ordre du jour lelgo golle mabɓe hannde oɗo ñalawma woni ko kalanoɗa ko joni joni e firti ko ɓoyataɓe puɗɗo golle mabɓe ko ɓoyata puɗɗo ɗum noon en ji quand même to banggue wonande ministère uji ɗi ministre des affaires étrangères kam mbiyata intégration africaine, le premier ministre, le ministre de la justice. Eɗen paadi ɓe min kam ko o saaha ko mataw jinmi yiide toon tan ko premier ministre. Eyi donc tawno nane ordre du jour o ɗum noon no ko wawi wonde fof ɗo e ɓoyde inchallah min keeɓi hen ko laaɓi. Elas ko ɗaminɗa hen? Bon min mi ɗaminaki ni est ce que section ma waw yewtude? Ah bon? Je ne le crois pas. Pourquoi? Si, parce que aɗa premier ministre déjà même ayi journaux ɗi ko ɗum kolli hein, c'est à dire que c'est une déclaration mo ganduɗa hoorema très grave o waɗi allant vers les députés de l'opposition. Enfin te hande ɓen kañum men so weeli so metti kañum men jogui dole toon so tawi hande comme par exemple hande kañum men so beelama wadde bloqué section bloquat section bloquerat ɗum holno bloquerat ɗum e bloquerat ɗum ko ni fannu oɗo manam comme par exemple ɓe calo ɗum ɗo ya soɓe calima hay goto wawani tar ayi donc en hulɓini mi anda c'est à dire que des fois ene waɗatma hulde ganduɗa mbiyata holɗo paaɗen holɗo Sénégal feeyi hande ɗo gonɗen poɗɗen ƴewde holɗo Sénégal feeyi par ce que gonɗen ko bandiraɗo debbo he ko wiide woni Oumou Thiam enen calminamo au passage ko wiide jolɗen ke oto mbo ala chauffeur oto mbo ala chauffeur noon ala fof ɗo ronki terde eyi yo Allah walla en kam sen ter kam taw ter kam ɗo darto mbawen jippade so wona ɗum ma moƴƴani. En tout cas woni pooɗe nduure hakkunde maɓɓe kamɓe toon to suudu sarɗiji to kadi sa yi ɗeɗo caɗele fof addi ɗum tan ko majorité o ɓe ngala ɗum ɓe ngala majorité aussi so ɓe mbi eɓe force aɗani kañum moƴƴanno ka ala majorité mbaɗa négocié ayi mais
mais min kam vraiment ɓuri tosnude gueɗɗe fof ko premier ministre par ce que konngui ɗi woni ko wona konngui leydi ya imagine toi an holno kuccitta e ɓe ganduɗa orma mbiɗa e wonde ka poɗ huccidde men ha janggo aɗa foti huccidde men mbiya e wonde onon boom jarani ko neɗɗo en wara hoore mum ɗo e balɗe seeɗa kon yaha jiiloɗen ligguey goɗɗo mais on ça an ti les a déclaré de la guerre ko probléme mawɗo ko probléme ɗum noon woni pooɗe duure kam hakkunde maɓɓe kamɓe wonɓe toon to suudu sarɗiji to e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ardiɓe laamu tengti e kanko hoorejo leydi ndi e gardiɗo jagorɗe makko en tout cas caɗele ɗe waɗi ɗum tan ko wasdeɓe toon jogade majorité no élage wini sa ala majorité noon so tawi a wi aɗa waɗa forcing tan sa renaki caɗele mbaɗat kadi mi anda oɗo projet de loi jawtuɗo hewɓe ɗo adana ɗo cikkino wonde projet o mawɓenno sababude en jii no yaruno ni assemblée o no ɓe puɗɗori ni hay kono finalement en jii ɓe battindi folde hayso tawi woɗɗani ko 83 contre 80 donc ɗon kamɓe min mbiyatmi tan e yiyandam raɓɓere ko eɓe poti ƴewde peeje goɗɗe e peccorɗe ɗe ganduɗa maɓe mbaw waddude ɗum ɓe liggodira tawa caɗele mbatta kono noon tawde ko ni nanɗon tan dissolution assemblée o kam so renaki ko toon faya nanɗon hélas matawa kadi en mbaynodir tigui mi waynodiri bandiraɓe kala kamɓe kala ɓe jarama inchallah mbeɗa andi ha alkamis sallah wala mɓe jooɓi ha alkamis hande ko woni wadde ha altine ha altine fawti e welede Allah e olel fiindi ko wona ɗum ko aset e pamen paminen inchallah yallah newni Elage Abbas Sarr ɗum noon Elage Abbas Sarr o yettama o jarnama golle makko mbaɗi fayida machallah guila subaka eɗen gondi ɗo e makko o hokkat place o Hafsa Sow kañumne waw Hafsa kam so rena hande so ari ɗo mi fooɗat nofuru ndu ama men Hafsa mi fooɗat nofuru ndu saabu Hafsa kañum a famatani a famata ni Hafsa kañum gueɗe muɗum ɗe no mbayni hunde ine hawni ine Hafsa est ce que o yahano umra kanko en tout cas mo haalan ɗum yimɓe wadde so tawi ko janoɗo umra walla holto yanoɗa yiide fof tawata koko yano mo haalan yimɓe saabu ɗo joni so tawi tan ko gonga minen dal min donki famde ko Hafsa ko noon ɗum noon Hafsa Sow heeɓi jonde muɗum Hafsa salminama mi salmini temama walla mi salminima mi salmini heeɓiyankoɓe fof mi salmini ndim a yewnama min ɓuuri yewnude aɗa wawi haalande min to gonnoɗa an Hafsa walla ka ñantoynoɗo anne nanguɗo ɗo tan ko janoɗo umra janoɗo umra kanko o arde en tout cas aɗa leeri de no ɓe mbiyata merci a jarama en tout cas ten o kam mbaɗani so tawi ɗo gonnoɗani aussi ko ɗo e leydi e gonnoɗa ɗo de gonnomi a ɗannanoki Hafsa Sow ko kanko woni ko Miss Beauté no Amadou Moussa werno ni Miss Beauté kanko noon o heewi addande en ko assise beauté walla o addana en fait divers hande noon sikki ala ko fait divers joguiɗen hande alkamisa ko fait divers kono Hafsa addani en hande ko assise beauté ɗum noon Hafsa holko gaddanɗa en bon hande mi lomtini fait divers o assise beauté par ce que gaddanmi on ko affaire ɗoygol manam trouble de sommeil mi sikki ɗiɗo jamono ji yimɓe tolni yimɓe nde gondi hen sa ƴeewi ko waɗi ɗum yimɓe ne gonde ngakkere ɗoygol par ce que stress o ne heewi probléme aji ne keewi violation uji ne keewi wari ɗi ne keewi saka noon ko yimɓe jewtuɗo ɗeɗo balɗe ko woni wargo Aziz Dabala ngo aɗa ƴeewa won hen hewɓe ne mbiya so lelima jamma ɗanani surtout ɗum de kam huuli ɓe mbiya hayso falantere am dilli seeɗa hayso falantere am dilli seeɗa gonom koye ummade mbiɗa ƴeewa ko woni ɓe mbiya min sohi mi ñifi lampe cuddimi mbajju ɗum foof yiyama hen e commentaire uji e foof joni noon minen hande min namdo onon déjà no foti temps ɗanotoɗa holin waktuji no foti temps aɗa ɗanno 8 heures de temps walla 6 heures de temps no foti temps uji ɗanotoɗa min walla Mouhamed mbiyata min ala min kay ɗum ɗo kam maro ha kay min maro min namdayɗum min mboɗo hen saabi mboɗano 7 heures de temps de kono 8 heures kam mi heewani rarement ɗan toon mi 8 heures de temps mais a dañta probléme hen hewde ko 6 heures de temps
a dañta probléme ɗanade e saha mboɗo heɓa probléme ɗanade kono noon ko saha e saha arata yam min kam somi tampi tan yaay boy somi lelim tan mi ɗanima ndim ala min kay ɗum mata mi namdata e ɗum andene a danta min mon namde ɗum alima kanko yoɗan taw ɗum moƴƴani ndim aɗa foti ɗanade joni an ko haɗanma ɗanade ba min ɗo mi wona bewaɗo ɗoygol no fewi mi wona bewaɗo ɗoygol kadi min mboɗo jogui habitude mo ganduɗa waktu mon lelotomi o on waktu ko hay somi lelimo 21 heures waktu mo leltomi o somi kewmi ɗanade o so yonan tan mi ɗanta eyyi ɗum kam ko mi anda mbiyami ko souci quotidien mi anda ko vie quotidien ko vie quotidien ɗum d' accord mbiɗa ñaago jobba so tawi mo heeɗi kam yo nannam élément ji trouble de sommet ɗi jiyen yimɓeɓe déjà ayi hono mo min kam haɗa mi ɗanade mam won gueetiri foof mami yew juuɗe mami tellin mami wahlo mami hippo mami ummo donc ɗum fof e waade noon addantiri ɗum ko voilà so tawi en cas neɗɗo mo ganduɗa a wawa ɗanade jamma an a jeeya ɗanade ñalawma so tawi kadi aɗa liggo won certaines heures uji a jeeya ɗum pour ɗanade joni trouble sommeil o addanta ɗum tan ko ɗanade déjà ñalawma o walla wondude stress kewɗo faami jonno hande gaddunomi ko astuce mo ganduɗa so tawi ka jiɗɗo ɗanade ko ɗum mbatta parce que quand on parle d' astuce et beauté hande min ruttoto e trouble de sommeil pour mieux dormir astuce grand mère aɗan moom mamiraɓe aɗan so jiiɗino ɗanade nden ɓuftot e ƴeewon ndiyam ɗam ganduɗa wulani taw no ɓuuɓi seeɗa kadi mais kadi taw ɓuuɓani kadi won ha won hen température ɗam ndiyam noon sa ɓoftima ɗum 1 heure de temps haɗema ɗanade 1 heure de temps haɗema lelade ma dañ ko wiyete somnolence e ma fuɗɗo gongde quoi gueɗel ɗimmel nguel ko yarde kosam so tawi a ɗantaka jamma no fewi yarde kosam meew kosam ɓiradam walla meew kaɗam ko kaɗam wiyete walla ko ɓiradam meew kosam ɓiradam meew kosam kaɗɗam tan kosam kaɗɗam woni lammuɗam ɗam eyyi kosam ɗam non kosam meew meew baɗaɗo hoyel quoi eyyi hoyel eyyi ɗum kay ko meew tan ɓe so jiiɗi ɗanade joni manda hoyel manda ko woyal eyyi ɗum way ko meew tan jiiɗa ɗum jiiɗa wadde kosam kaɗɗam ala jiiɗa ko meew mbatta gulna ɗum seeɗa jara gueɗe ɗimmel nguel pour éviter cela aussi il faut yimɓe ndento ko wayno alcool café kewɗo kihiɗo par ce que eɗen joni sénégal yan kihiɗo saaha foof jira yimɓe coode jamma kay café kay surtout jamma mais ko ɓuuri hen hewde entre 17 heures 18 heures ha fayi dow kala to jiiɗa yeewu café ɓe jalta bedda haɓe jeeya café ji mabɓe kala mo birtoɗa tan sooda café kala mo birtoɗa en jogui kas café kanko min o haaldata walla an ko ɗum hatma ɗanade wonde kay an ko ɗum haɗatma ɗanade donc ani ɓiyam Moussa Nia café ɗe moƴƴani ne haɗa ɗoygol taba o moƴƴani yoɓe gusto ɗum ne haɗa ɗoygol ne adda trouble de sommeil e ƴettude jus d' orange jamma adda vitamine C o ɗum fof ne adda wasde ɗanade nde hande ko ɗum woni ko gaddunomi hen mais surtout mbiɗa so neɗɗo yiiɗi ɗanade holko waɗa a wulnata kosam meew eyi kosam ɓiraɗam ɗam meew non meew ɓiraɗam ɗam tan kosam ɓiraɗam e jara ɗum kañum gulnata jara kam wonata 3 minutes taw a gongi gueɗe ɗimmel nguel ko lotade jamma o sa fone lelade aɗa nde ganduɗa hay lelade so heddima 1 heure de temps e lelde ma ɓuftoɗa ndiyam taw ganduɗa wona pasɗam kadi wona kadi ɓuɓɗam ha ɓurta yo fot tan eyyi et puis gueɗe ɗimmel nguel won hen kadi ne hayso lootima ne waɗa hunde foof ne ɗano mais neɗɗo a wawa ɗanade dow lumiére wona hen ganduɗa lumiére nakkana ɗumen ɗanade joni sa woni suudu ma évite écran évite téléphone évite lumière ndentoɗa kadi aussi suudu wundu par ce que tamit pour ɗanoɗa daña esprit tranquille ha mbawa ɗanade il faut kadi gona ko ganduɗa to wulani gueɗe ɗimmel nguel so tawi an aɗani ka neɗɗo ganduɗa an ɗoygol ma weɓata a yawata ɗanade lire so tawi aɗa jogui livre ma ƴeew coin ma baɗɗo calme taw ala bruit ala dérangement taw ne weeli wonde c'est agréable à ƴetta mbaɗa lecture haysoko 30 minutes e nder hen noon mayi cerveau ma o walla esprit ma o par ce que parfois neɗɗo foof wonko ɗanto e mum wonko finata e mum et voilà il faut être relax gona tranquille ko nden mbawa ta ɗanade walla mbaɗa musique douce comme par exemple min somi huuɓi musique tan
slow dal mi acci yiide tan to gajji mbiɗe ɗo mbiɗa wawi ɗanade donc neɗɗo fof ene ɗanorto wonɓe ganduɗa ma kippo ne mbawa ɗanade wonɓe ganduɗa ma gajjo wonɓe ganduɗa ma loro banggue mais ko ɓuuri hen ko woni lelorade banggue nde ça te permet de bien dormir donc onon ɓe ganduɗa on ɗanta ko jamma ɓe mbaɗe éviter téléphone ngaji mon ɗi jamma mbaɗen éviter écran ji télé ɗi mbaɗen éviter wonɓe ganduɗa habsa mbiyata ko so ma lumiére waɗande mbawa ɗanade ɓen ko hulɓe reedu tan tout ça wonde non aɗa andi habsu wonko ka min ne hawmi bon aɗa andi ko neɗɗo fof kadi eno par ce que nane wonko mbiɗa sa yiiɗi ɗanade to banggue hokkude sa holko mbinoɗa ndohbo nuggu eyyi ndiyam hono en dabsuɗam seeɗa ndiyam dabsuɗam seeɗa wulani ɓuuɓani eyyi ɗam wulani ɓuuɓani sa ɓuftima ɗum a wawat ɗanade joni min somi gongi somi ɗanima tan mi perti ɗoygol ngol ayi min somi yiiɗi ɗanade min somi yiiɗi ɗanade somi ɓuftima tan mi ɗantako ana ɗum ne waɗi woodi ɓe ganduɗa joni so jiiɗi ɗanade sa yari ataye walla café a ɗanta min so tawi heure ɗoygol am so yonti hay sa totti kam ɗo ataye café ko jarmi fof ɗum hatama ɗanade donc je crois que ɗon peut être que neɗɗo fof mataw no aadori walla no peut être moteur mum kañum no waɗirta contrôlé no waɗa aɗa yiya won hen mbiya somi yari ataye mi ɗanta ɓe mbiya somi yari café mi ɗanta mais sikum ko yimɓe won hen gofon waɗi ko ataye hatta ɗumen ɗanade kañumen voilà heddi noon kono mbiɗa ni bon an gandi kam ɗum kam to banggue santé an yamira neɗɗo foof kam minimum kam ɗano 8 heures de temps puisque c'est vrai que hande ko wayno no haali joni waɓe no amen jomum aɗa yiya lelo 30 minutes tan ummo ha lawol bannoyam 2 heures de temps umma jaaha lawol mais noon heddi neɗɗo yo paam kadi aussi ɗo e yesso seeɗa ma won ko ɗum batema ɗo e yesso seeɗa ko nden jiyoyta tawa ɗum wona hunde moƴƴere woodi hen sahaji ni ɗum yaa ha ɗum adda koye mbiyata ko des conséquences uji ɗi ganduɗa ni ko psychologique eyyi donc ɗum fof nani hen ko ɓuuri ko moƴƴude dal yo neɗɗo ɗano waktuji 6 mbiɗa de waktuji 6 noon yo juurde ɗoygol kam mbiɗa andi aɗa wawi so won hen kadi won hen mbiyata ko kosam oliye mewo oliye kosam ɓiraɗam ɗam kosam kaɗɗam eyyi kosam kaɗɗam dal ɗum kam ɓuuri gongne si ko hay kosam kaɗɗam ɗam won hen ɗe mbiyani gonga te ko gonga min horam kosam kaɗɗam ɗam ne gonga ni joni saaha somi ummimo ɗo en haɗa mi yettawi galle mi sodat kosam somi wottima somi yari kosam ɗam mi terani taw mi eyyi joni noon to banggue produit laitier tan wayi noon to banggue spirituel noon holko haali ɗon to banggue urana walla sa yiiɗi ɗanade holko janggata walla holko eyyi ɗum kadi il faut mi waɗa ɗo invité mbaɗa invité oustage goto haalana en so neɗɗo Elage Bassar hoto woɗɗo e Djiby Dieng nan wiya kañum nan ɗo Elage Bassar kalan en won saruji ene yeeye to banggue sa yiiɗi ɗanade ɗon ɗo jomum waɗi seni woni wadde sella sa jangi bisimillahi rahmani rahim laabi 6 on saaha de heewi hande ndim an hande kam aɗa heewi ɗanade ma enen kay eɗen jogui oustage e plateau he tawi ko fansinoɗoma anne ɗeɗo kelme ɗe liworada min komi almoudou Cheikh Oumar noon almoudou Cheikh Oumar kadi min mbima ko kelme hay sa wona ceerno tan ko kelme ɗe liworada eyyi aɗa andi ko sokhna Hafsatou ala Hafsa nana pula Hafsa nana pula de Hafsa ɓurma nande pula aywa Hafsa gasi bon voilà ko gasi ko ɗum woni ko gaddunomi ɗo min mi yi sabu won mo ganduɗa o wi kanko jamma o ronkat ɗanade o wi omo wawi joɗade ha 5 heures du matin fuɗɗo ɗanade o yo fino 8 heures ndim wima noon o yo fino 8 heures ala sehilam goto ne wiye fawat so 5 heures du matin o ɗanto o finata ko 8 heures te so fini 8 heures koye bedde he o jotto o wi hay suudu ndu wondu ndu o yiɗata joɗade nder suudu he sago makko tan ko yo yalta bowo tan o jooɗo omo daari ne waɗa ɗum fof koye trouble sommeil jeeya voilà kanko moom normalement foti yaade ƴeewoya no wiyete physiologique wiyete walla ndim walla eyyi ɗon de elle ko noon wiyete ha ƴeewa mbaɗa invité tan joguiɓe cellal o yaha o ƴeewoya ko way noon o ƴeewoya psychologue tout le temps nak pour mieux dormir neɗɗo yo lelo to ganduɗa ne waɗi calme par ce que ɗoygol wona sara neɗɗo aɗa wawi jogorani neɗɗo kayri mbiya yoɓata kono ɗoygol par force a yoɓat sa yoɓani tan a rafet ɗoygol kay kam ala ñamade voilà ala ñamade ɗum hande wonno ko gadduɗen Hafsa noon woppu no mbattani woppi
ko en direct ngonɗen woppono mbattani Koye en direct ala ko ngonɗen. en direct gonɗen mi ɗumɗinta kay kamɓe fof ɓe ganda sosoɓe nan ɗo tan joni aɗan hokka mi gonga min ko mbiyatmi sosoɓe à chaque fois an kam aɗan hokka mi gonga wona oyi kanko somo ɗano heɗoto ko musique douce joni min kay jiɗano ko hol musique kanko heɗoto bo mami heeɗo Whitney Stone mami heeɗo a jaram minen somin jiiɗi ɗanade min keɗoto ko Samba Diop Lelen Wally Seck en Halima aɗa andi Wally Seck Wally Seck en musique o waɗi ko reppude ala ayyo mais musique wadde kalɓe Wally Seck aɗa andi Wally Seck mo mbiyami jobboy kañum ko alquran heɗoto aɗa andi Wally Seck mo mbiyami o déjà ɗum ne moƴƴama wona Wally Seck oɗo Wally Seck Wally Seck on koye jamanu Ablaye Thienel en Samba Diop Lelen Wally pullo on ganda ko on koye nalankoɓe men nden ɓe jeeya minen génération mo min ganda walla min mais keɗo mbatta wadde genre découvert tan ɓeɗon e nder mais ken génération goto enen ɓeɗo heddi hunde nde ko yawde ƴeewo yawa voilà wawi tan ko wonne Abbas andima min keɗoto ko Bodial en Abbas ne Sayga Laren o woni ko wittirani on banggue eyyi minen ko ɗin min keɗoto min mbawɗa nadi kanko yehi ko ha caggal leydi dowlaji dedduɗi hen e ko nandi hen min kay o yi kam tan mi anda ko Whitney en mbimomi o jarama Francis Cabrel men ayi nde konngol ma mbayni ko Habsa bon guittano mbattani woppi min ko entert gonɗa aɗana faada yennami entert aɗana faada aɗa wawi ganda aɗana faada fait divers e assise beauté bon peut être lundi garoɗo on mbiya wadde fait divers goto assise beauté goto comme ça mi wawde étude rythme o alkamis voilà ɗum ko feere noon mbaɗam inchallah donc bandiraɓe on jarama no fewi oɗon jafno komin janoɗo umra no ndim wini tan hajuji aduna jagguno kam seeɗa mais voilà eɗen dokkodira rendez vous altine inchallah ko noon eɗen dokkodira rendez vous altine so hawri e welede Allah kono noon yaro tan maw ar kanko de min kam o won ɗon tan wadde ma andima haalde ma Mohamed an kadi en gardama hen ha ɗo a jarama sohna Alima e ɗowgol yewtere wonde fayida no fewi e hawri e contexte mo ganduɗa o saaha bonandi kuccuɗen ko assemblée nationale voilà yiide tan yo Allah wat jamme leydi ndi kamɓe dawriyankoɓe politicien ji yo paam leydi ndi politique ni ko caggal par ce que wonko tawɗen ɗo avant politique o tawɗen ɗo ko sernaɓe men hilifaɓe men ɓe ganda ko ɓen goni ɓe ganduɗa ko kañumen jakori ɗen ɓen gari pewni ha fewi enen noon so tawi en gari hawre yonta men eɗen jogui responsabilité mawɗo jogade hunde nde e juuɗe temdere ɗum wasa seɓɓitade e yettude dendagal yeɓɓiyankoɓe haalirde Pindi TV e oɗo émission mo ganduɗa patablam salminde kadi aussi diaspora o no fewi sohna Alima noon Mouhamed ndim haade yam waynodirde e bandiraɓe tan en mbaɗat ɗo walla en ɓenninto ɗo tournoi amen woni final mo jogorɗen wadde hannde toon to Hawre Mouhamed aɗani to Hawre heedi Hawre ɗo heedi Hawre mbiɗa jogui toon min mboɗo jeeya Hawre banggue ah bon min gawlam nan ɗon e Boun Oumar Agibou Moussa Salif Sawo Sarr o heeɗi umone heeɗima ala o ruttimo yo Allah yurmo yafomo hande baɗi ko jogi woni ɗon ye Babou Seck Babou Seck kañum ne jeeya koye animateur uji hebloɓe to banggue jewte ko wiyete ko yonta awluɓe omona to radio télévision fulɓe en calminiɓe kamɓe fof passage enen gandi on waɗat hon ko waɗi fayida kanko Babou Seck o jeeya koye hande dariɓe wawde irtude kadi pine men to banggue gawlago noon ko noon ɗum noon Hawre min Mouhamed Dimbo min mboɗo jeeya Hawre de komi hawrenajo e banggue ɗum noon kamɓe eɓe jogui hande final machallah leegal siwol eɓe jogui final ɗum ɗon noon ko toon to stade Hawre waɗata tournoi o noon ko tournoi JSA woni jeunesse siwol mo Hawre édition o noon ko 4e édition e oɗo 2024 hande o noon fottitta ko Hawre e JSA e Semme ko kamɓe pottitta hande ɗum ɗon ko sanga 16h toon to stade mo Hawre ɗum ɗon mbaɗani kam duwaw tan ɓeɗe Hawre naɓe ne poola mboɗen noon Kadiadieng weltota ko hen sehlam Kadiadieng weltota ko hen saabu kañum ko semmenajo kono noon
hawrenaɓe hannde ko yoɓe poltan kamɓe CSA woni jeunesse civil hawre e oɗo final mo ganduɗa ko 4e édition tournoi CSA e oɗo 2024 ɗum noon bandiraɓe gasi ko ɗum ɗo wonno hannde olel PD TV en jetti en jarni bandiraɓe yeeɓiyankoɓeɓe eɗen jarnaɓe e kala e saaha eɗen kadi batti hakkillaji e mabɓe tengti e message uji mabɓe en jafnima e plateforme o hannde en jahani toon to banggue ballal Elage Bassar to banggue rési to noon jettuɗen ko jobboso jagguɗo e gueɗe ɗe ha heeɓi ɗo kono kadi en jetti Djiby Dieng to banggue caméra ji ɗi banggue infographie jettuɗen ko Ali Fall bandiraɓe gasi ko ɗum ɗo wonno seeɗa wiya pamen pamminen olel pindi pamen pamminen jogorno wiide ɗum ɗo wonno olel pindi hande oɗo alkamisa aadi men olel pindi so hawri e welede Allah ko altine kono hade nden aset so tawi gueno ñaawi ko yewtere men pamen pamminen ɗo e nden yo jaami kisale nden kala wonen men enen kala on jarama nangodiri funange irangere woy worgon do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon